assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Caggal yettude Allah e julde Mawlana Muhammadu Rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Bajjo Aminata ɓurnaɗo e windere goto e ɓuura siyankoɓe bandiraɓe funnague e hirnague rewo e worgo on camminama on juurama on donama. Eɗen gandi hande ko alhamis somin kuccite moon oɗon gandi ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi moɗon e Binta Alassane Tall. Hande noon golle ɗe koko mbahliti kanko hewno joɗade ɗo o yewtanno mon darde debbo e nder rendo min gara jumbudemo kono hande noon e yamirore makko o wi kanko yomi ɗo yewtere nde wonno gorle garte makko. Haaloɓe Pulaar mbi mona loota lootete hande ko min namdodirta e Binta Alassane Tall wonno wonko hucca le 9 décembre. Hucca ko ñalawma baɗɗo fayida 20 ans de carrière duuɓi nogas aɗa darni leñol Allah wurnuma ha jogoɗa miijo rendinde leñol ngol encore kalda e mabɓe kollaɓe ko min woni Binta Tall baɗɗo 20 ans de carrière ɗum weɓani. Hande noon ene jooɗiɗo junggam ñamoɗo en hoɗa tara kodda adama Silima Siré Samba Demba Ali Muttado Halwar Seydi Boubou Diang woni Mamadou Samba o yetta ko Ba Sénégal naajo jeeya ko région de Matam kono jeeyat noon koɗo ogo ɗo si yimɓeɓe mbimo wawi hodde noon min mbiyatmi kanko o janggani huddu o ron o taw hudduni ɓaadi galle bamma ko tan o ɓarti o hoɗi nde wonno ɗemgal ilam faytata lawol mum. Mamadou Samba Ba noon so tawi ñalawma Binta Tall ne haale eɗen jogori namdirde mum o faali tara omo hoɗa tara ndaw ko haani nde wonno so tara hoɗama toroɓeɓe foof keɗoto belto petto kono so wiyama ko joom ñalaaɗi heɓe joɗo kono Binta Alassane Tall kam daroto nde wonno waɗi ñalade makko naati histoire noonne mo Samba eɓen kuccite karallo laaɓɗo juuɗe laaɓa ɓernde moƴƴo haqqille Djiby Dieng jeeya ko Kanel e kannaraji nana jiiɗa gara gowa kota jam heedimi jungo nano ko yuman yangue heedimi jungo nano Mamadou Samba ɓe wima so hiraɗe ndendi hiraɗe so ndendi woni wonde almami woni almami ko ɓurde nde welde nde heedimi jungo nano ko Binta Alassane Tall yimɓe hewɓe mbiyami an kam ɗaha cam Binta kam nani ɗum ko duuɓi ɗi walla nanimo ko doole mbimi Binta nani ɗum ko kosam o jogui ko duwa yummum huufi yummum ha yummum hawre lajjale koyɗe mum o jogui ko duwaw joom galle mum Allah ƴiɗi mbayi o jogui duwaw ko renndo fulɓe fof ndendi jaaɓi makko ko gonga so hunde woni gonga noon so ɓooyi deftere nan ko yiɗi alhamdulillah rabbil alamin Allah. Binta mi salminima calmina renndo ngo eyyi kawɗa ha mi salmitimama no fewi kadi mbaɗa salmina rendo meɗen foof mbaɗa wiya kadi ko wone jaam fo yataw ko enen ɓuuri hande somi joddima e ma tan kadi wontan tan ko belamma ndeysan saabu min ko mbiyatmami ko tan somi joddima e ma haqqille o ene ara haqqille o ne yeeɗa ɓoy ka mawɗo kufɗo min
fawde me laawol ɓe mbi mawɗo noon so fuufima hollima laawol tan sa jaɓi rewde laawol ngol tan mbaɗa sikki haydara ma jarata caggal so ɗum ɓendi mi salmina bambaɗo jomtare mi wiyatamo bambaɗo VIP ɗuɗo hoddu mbaɗa wowti ɗum no feewi ɗo makko ɗo won noon kanko wona jawɗo o hoɗirta ko yidde Allah e nelaɗo muɗum kadi e andude neɗɗo makko hanki ɗum ɗo koko ɓooyi ɗum waɗi mbaɗa wowti ɗum no feewi Mama Samba Ba mi salmini mi juurimama gorko mo o kawɗa ha konngol e yeeso ma Allah jarama Mamadou mami arema so ɓooyi seeɗa wonno wawi sodde gertogal toɓogal ko jiinoɗo ngal gila ndungu orani walla taw ko gaddo gertoɗe ani Binta noon on ɓoydi wona hande wadde wonko mbawɗa sifade makko seeɗa min garti ɗum kono ɗo joni dokkanma konngol to ya salmina aduna o calmina rendo ngo calmina julɓe ɓe calmina hay hefreɓe sa welama mawɗo ha Allah jarama alhamdulillahi rabbil alamin Allah e dow welede Allah en jooɗima ɗo eɗen jewta debbo toroɗo eɗen kalana leñol ngol kanko en calmini pulago en calmini ɗum moƴƴago en calmini ndimago a jarama Mama Samba Ba on jeeyaɗo Allah goto ne jeeya Cilogne ene wiye gorko ceɗɗo tiɗɗo ene wiye Abbas Yaya Abbas lebbi 6 omo namdomi numéro ma mi rokkima numéro o kono ka jejjiɗɗo sen jalti joni mami noddumo kaldon ko sehil ma battoɗe ma haqqille ne wonno so neɗɗo tintinima ne tinma ha sa tinanimo tinno tintinama tinnimo tinma en calminimo dépassé Binta mbiɗa ko duuɓi nogas aɗa ligguno leñol ngol Binta ɗum ɗo ko mbaɗata hande ha kaɗa waɗa wentade carriére holno ɗum arde ma eyyi kawɗa ha mbaɗa welti kadi e namdal ma ngal sa woni hunde ɓene mbiya ma moƴƴu moƴƴata sa wonto tolniɗa e hunde nde tan poɗɗa noddude ko bandiraɓe winoɓe moƴƴani ɓe holla ɗumen ko ni no haade ɗum moƴƴude jinmi andude holno ɗum arde ma a fin subaka tan naɗa e golle ɗe walla wonmo ñemtinta walla ɗum weele tan walla keskiya ko ɗum yimmi namdade ma min noon pulago welam tan nanmi hen par ce que gaddirimi ko nadde janggude pular e nder école pular mo nannomi o ko hen ɗum ɗo foof ari min mbaɗi hen bale pular min jaɓini hen nalankoɓe ko wayno Kadja Diop en e ko wayno Mamou Diallel en ɓen fof min jaɓini ɗumen hen kono foltoyi kam noon ko théâtre o kañum ɓuuri foldem nde natta e gueɗe ɗe an ka fuutanke ɓi fuutanke aɗa andi fuutankoɓe no mbayi so tawi on saaha mbaɗa andi ala joom galle kono holno mbaɗɗuɗa e jinnaɓe ma holno mbaɗɗa e jinnaɓe ma par ce que eɗen gandi enen to banggue gurdam men wonko jeyeten tan eɗen keewi wiide fotani wonte wonde foti wonde holɗo dewɗa jinnaɓe ma ha mbawɗa darade ha pellita ha dayani oɗo résultat mbaɗo fayida no fewi no fewi no fewi eyyi kawɗa ha ɗum muusino de mais ɗum jimi kalna yimɓeɓe ɗum muusino ɗum joƴinma ɗo saabu aɗa andi sa woni jibinande leñol manggol a woni hen Allah waɗi noon min gila dawa dawi ko ɗo nenam jibina min hooram ko ɗo mawɗo min goni min jaɓata ni wiyede komin juddu jeeri en par ce que ko neɗɗo waɗata hoore mum juddu jeeri mais enen futankoɓe sa mawni Dakar tan a nehima ɗo wiyete ka juddu jeeri alay saago e nder hen noon mbaɗa yaaha pulago ngo ne natami
enen naata amin puɗɗi wadde théâtre uji affaire o ɓuuri weldemi nde taɗam tini ɗum nde noon o noddimi ha garmi o wi kam jinmi ko goppa ko mbatta ko mbimomi holko saabi ɗum o wi sabu mi yiɗa aɗa jouwa théâtre sabu ɓi toroɗo so wi ene woni diŋire ene jouwa théâtre walla ene amo ene fija en jeeya ɗum mbimom min de théâtre mi yiɗ ɗum tan ƴettade ko ɗo mawnumi pularam laaɓani no feewi so mbaɗa yaha e maɓɓe hamin tawa toon mawɓe wonɓe toon kadi ɓenne ene mballa min ɗum waɗi il faut min mi jouwa théâtre o salima kam o sali ko juuti mais noon ndo yeehi ho andi carrément ɗum ɗo koye yiddam jeeya par ce que mi wattanno wujjitade mbaɗa yaha heure o so yoni tan mi lotata ha ɓandam laaɓa tan mi wujjito mi yaha Allah ma yidde ɗum Allah yam yidde Allah ma kadi yidde pulagu ngu ndesan joni somi arti tan o yomi to janɗa yomi jaanon ko jouede théâtre o yomin mi haɗanima théâtre o mbima haaɗi kam ɗum kono min mbaɗa yiɗi ɗum ndesan o wi kam joni jimmi ko jewten ɗum foye waade noon haade mbiɗa ko ɗum jiɗɗa mbaɗa wawi woppudema hen kono min ene jaaguimami ko gueɗel gotel gamri nde e jimri nde mi yiɗa aɗa waɗa ɗum mbimam wadde hande mi woppi gamri en jimri joni ko théâtre tan woni ko mbaɗa joni noon o wi kam so tawi a jaaɓi ɗum ɗon en pamodirat hen ɗum woni hankkadi kala ko wonno jaɓgol walla ko wonno gamri goppumi kawɗa ha après noon gonmi e yaade ko wi ko hankkadi ɗum addanimi jougol théâtre eyyi kono ɗum ko caggal jinnaɓe ka debbo desaɗo joom galle ma o ka kalanɗomo somi ari komi mbaɗowo théâtre koye diŋaral he gumi mbaɗa continue ɗum sa jaaɓi bisimilla ma sa jaɓami goppami yiddam walla ka garɗo ha jettiɗa kolluɗa ɗum ɗo ko yidde ma jeeya o jaɓanma walla ala eyyi joom gallam omo anduno kam e yidde théâtre o par ce que nden omo ara galle so ari o yi histoire am e mabɓe e jinnabam saabu hayndo ari pour restemi o tawanimi e nder galle he o tawi ko on saaha kawam mbimam woppu théâtre walla mi yalta galle ɓe mbimom noon mi wawa woppude théâtre o min mbaɗa yiiɗi ɗum Allah jiɗo professionnel ni tan woni hankkadi ne o yaltanimi galle makko kanko kawmo pour bone théâtre ɗa o yaltinma ɗum welaka eyyi o witade mboɗo jouwa théâtre jouwowo théâtre wonta e nder galle makko très bien te ene hawni kawɗa ha omo wuuri continue te kanko jaltinɗomi e galle pour théâtre o so arti omo adda cassette jouwoɓe théâtre omo yeeɓa wadde kanko wondi ko kirem walla ko holɗum non il faut clair parce que feliti wiide mi yiiɗa théâtre mi yiiɗa haako mbaɗa ñaama mbaɗa yara ndiyam haako mama samba eyyi ɗum ne wona do ari nde noon o watti addude kastaji théâtre omo yeeɓa mais minnene mbaɗa continue tan mbaɗa jouwa théâtre mo jouwannomi o joom gallam noon nde ari namdi kam o yi histoire o kalanmomi foof no yaari kankone noon e nder ɗum ɗon mataw omo andi ɗum ɗo ko yiddam dow resimi ndene o puusimi hen walluma hen o walli kam hen o wallitma dal o wallitimi très bien saabu hay jouwoɓe théâtre so garino e nder galle amen taw min mi jouwani ɓe luɓo kam gallam somi haaldemo wiyata ko tottuɓe yoɓe joue hen hande preuve ane ka galle Amadou nde foti jouwede nde wona min fonno jouwde galle Amadou ɓe luɓino kam ko appartement o ɓe mbi oɓe jiiɗi jouwde hen kalanmi joom gallam wi yoɓe ngar mbaɗa salmina Ibou Kanda Pasas par ce que kanko arno luɓade mi toon mbimi yoɓe ngar mi jouwa e nder hen nde ɓe gari nde joom caméra mana o nde wiye Samba Gueye nde ɓe calmini tan jaltumi luɓirmi ɓe toon paami suudam Samba wi ko jouweten ko de kastino jaggi ko oɗo debbo
kono noon mi annda so tawi mo waawa suwande en ɗum Ibou Kane jalimo noon wi ngandumi ko artiste woni ɗo hena ko artiste mawɗo woni ɗo mataw joni komo jindi seeɗa han e galle makko joni noon Ibou Kane noddimi wi Binta min de jinnomi ko suwona kam ɗo hene se mbimi he Ibou Kane nde mbaɗa jogui ɓiyam ene muyna ɓiyam togoso bébé billam ɓiyam ɗo gonmi ɗo o muynowo te omo ñaadi seeɗa mi wawa wiide mbaɗa wadde ɗum e yaade o wi hokkam tan 15 minutes ko ɗum cohlumi mbimi wadde saade 15 minutes cohluɗa ala probléme mbaɗatmomi 15 minutes o ɓe jeehi ɓe pawi tan hankkadi ɗe mbaɗa nodde e banque yo banque min mi tinani ko kewi neɗɗo nodda tan an kam Binta ko mbaɗɗa kiram madame an ade hiri de naggam e naggam min kam ko waɗi ni noddumi Ibou Kane mbimi onon ko suwano ɗo heno ko fawa o wi fawama kay adani fuso wuro ngo ni galle Amadou arde mais ɗum fof hande so joom gallam hokkanoɓe audace pour yoɓe ngat mata ɗum ɗo ne yaltatano hen dal gonga Allah jarama a jarama Binta Tall e nder théâtre mo mbatta o horrandama dañƴa hen holko dañƴa hen eyyi kawɗa ha ɗum sa namdima min mbaɗa softa hen no fewi saabu mi dañi hen yiɗɓe mi dañi hen sehilaɓe mi dañi hen ɓe ganduɗa ɓeɗo somin jordima hamin jewtide ko heewi kawɗa ha hande preuve ane ko wayno Moussa Kane o jeeya ko wuuro ne wiye Kalnior min gandodiri ko 2007 premier tournée momin dalti Kalnior hande sa wiyama holto woni ko hakkude frontiére Mali e Mauritanie Sénégal toon min jinnabam meeɗa yettade toon hayno gartumi mbaɗa haalnatano wi kam ka yeehi komi meeɗa yaade gonga hande ko wayno Sileye Dembélé en ko Sinthiou Daba Hulle ɓe jeeya Sinthiou Daba Hulle woni koye nder bundu nder bundu toon Sinthiou Daba Hulle woni ɓeɗon fof kaɗa hande min nafodiri elle ko minen jiiɗi yumma e baba très bien Mamadou Samba hakkude ma e Binta mi namdaki no ardi mbaɗa andi kam on ɓoydi seeɗa jiɗi namdade ma joguiɗen ko 30 minutes mbaɗa iɗen cifonɗami Binta seeɗa haqqe gandal ma e makko addini mi namdade ɗum noon mbaɗa aɗa andi mo nde wonno so hoɗɗa nde yinnoɗo koko ñawi guite hay goto yeddata nde wonno kam kodde maayo seeɗa tan mo cifotoɗa e Binta haadami continde makko seydi Thiam Allah jarama o debbo toroɗo mboɗo wakkili ittude joom cuuɗam yaada e makko kalɗo mbawi yaade andude mo e andude hol kanko e andude no way wonde dimo nane eɗen jawta to haade men arɗo ɗo mbiɗa 20 ans de carrière sans défaut pourquoi sa yimi wimo 20 ans de carrière zéro faute kala wuro ngo min gari ko inde moƴƴere woppuɗo kala wuro min garno joom wuren ɓe gabbi mo ɓe tafinimo cakkaji nawnimo ɓe guitti jawɗi mbaɗi otoji gabbi min ene gardanamo ko woppiturde ko ha joni ɓe namdomo holto Binta woni holto Binta heewi debbo dimo woni ɗum gonga debbo ganduɗo hoore mum o gandumi hen wallahi ko foti cefde guiyal mirani mo tas mbaɗa ndemum fewi hawra se Allah jarama a jara Binta Bintal ka keɓɗo retraite to banggue tourné walla ko an tan jooɗi nanguɗa frein à main mbaɗoɗa wadde tourné walla pourquoi wari nande aɗa yaha tourné
e kawɗa ha namdal maga ne waɗi fayida ko waɗi fayida namdal ma hande a itti kabbo mais min ngari hen namdal magal ne waɗi fayida tourné nden nde jahatmi tourné de mi resaka te mi jibinaji hande noon ɓesgu ari gonga te kadi a wawa yaade e ladde gona hen lebbi ɗiɗi e lebbi tati taw aɗa woppi ɓesgu ma e caggal min hande tourné waɗata mi arrange tan comme mi waɗa yontere mi arta mais tourné ji ɗe mi ƴeftat ɗe comme somi ƴefti lebbi ɗiɗi lebbi tati mi aña ɓe mbaɗa mi programme taw min mi wawata wadde ɗum ɗon e ladde d'accord sa hessi a ɓesni a resama a natti jeeyde e hoorema Binta Alassane Tall tentade carrière ɗum ne ene juuti de e nder wentade carrière hakkude kasanka manade kasanka e mbootu ko ɗo gurdam ma woni ɗo gurdam ma woni tuggande ma nde puɗɗa wadde naade dingiral ngal aɗa joua moggoji théâtre ha ɗo ɗo jooɗi subaka hol ñalawma ɓurɗa weltade e hol ñalawma ɓurɗa mettinde par ce que aduna woni hen ko dewe welde e demmetere aha eyyi kawɗa ha ñalawma mo ɓurmi weltade hen woni mbaɗa yano tourné goto mbaɗa fotte gorko pullo ne wiye Idi Ba omo jeeya wuuro ne wiye Dancade ko gaynako kaɗa ha mbaɗa zuuno Samba Lakara mbaɗa woni e less nagge woni ɗo mbiyanmi Ibou Kane yeyata naggam nge saabu nagge nge ko teŋan nan ɗo zuumi ɗum ɗo weeli gaynako o ha ganduɗa ronki jagade hoore muɗum Allah hay min woni ɓandu moƴƴi wallahi wona caka no mbiruɗa ni no waɗi orange no wayi no vinaigre watta salade ni bisimilla kaɗa o tafanimi ko cakka e cakkayel nden taw cakka dande leñol nde joli cakka ka ko guila e dow dande tan ha heɓanma becce o waɗi hen cakkaji ɗiɗi o nani hamina ngara Fouta o jogui ɗum kaɗa kala wuuro momin ngari comme so weeti mo foti yettade ngoɗon wuuro tawat komin ɓenni so ari tan wiye min ɓenni o jokki lawol oto jaggoyo o wi so wona o yi kam o ruttata wono jiidiri ɗon min jiidiri ko kiidira kiidira min jiidiri longo wayas galle Seydou Olil Ka kaɗa ay ndo yaltini cakka ka min ɓandam ɗum boñ alay sago o wi kam kaɗo cakka mbanmi hen ko nambiraji 4 jeemi tafanmami ɗum saabu yiddema tan no beltinirta leñol ngol ni e min gaynako no jodirimi tan ha jiimi aɗa wone less nagge aɗa famnoroyi ɗum ko ɗum addani mi rewde ma ñalawma hande o mi yiɗima te mi wonta anci ndo yaltini cakka ka yimɓe fof mbi kam an kam Binta hol ceerno mo joguiɗa min gari ɗum ko duwam gonɗo min gari ɗum eyyi mbimɓe wallahi wona ceerno te Allah ne seeɗi ɗo gonmi ɗo ne haydara mi momaki mara koye ko yidandemi tan e yiddemi on ñalawma beltuɗa on ñalawma hol ñalawma dañƴa mettere hol ñalawma dañƴa ko welanima eyyi kawɗa ha sa namdimo ñalawma mo dañmi kadi jinmi kalnami carrément andu aduna o fof nana yeɓma kadi jinmi kalnami ñalawma a haali ñalawma beltuɗa par ce que aduna woni hen ko bellama e mette kalnami carrément mbaɗa maîtrise hoorema kalnami hol ñalawma mo dañƴa mette ko welanima kawɗa ha ñalawma mettudemi o on mbaɗa sikki metta ummade e nder ɓerdam jarama en gandi kam ñalawma o welani ñalawma o welani mi kawɗa fawɗon yettere Allah eyyi fawɗon fiɗinuma min paami ñalawma o wona belɗo kono aduna noon kala ko jiiɗa jogui tokara en jogui funere ñalawma belɗo o ya jogoro jaam
ñalawma mettuɗo kadi ma Allah namde ñalawmaji belɗi mettuɗo kawɗa han mbaɗa weltiniri ɗum joomum ndeysan par ce que ko kanko waɗata no wela e no welɗa mino kuufmi tanam mine taƴi e junggam oɗon ñalawma mi ronki yejjiɗum te mi anda hay goto kanko tan gandumi kanko gondumi nena maayi mais wayane yam ni par ce que mi wowanimo wallahi goɗɗo mais kanko tanam o ñalawma aljuma mo kufmomi subaka mo taƴe junggam o on dal gajjita ɗum mi yejjitta ɗum ha baɗa on kam ne jeeya ko ganduɗa ene muusimi Binta a jarama kawɗa ha a jarama Binta sa waɗano ni kadi émission o rawata lawol kadi o weltata yimɓe beltaka hen alay saago beltoɗa alay saago goya aduna ɓuuni hen ko woni ma ko noon ne wayno moni kala kono noon aɗa foti deƴƴude par ce que Allah numtinima barke kewɗo hande oɗo saaha mum fuyi jibindema ay ko gorko pullo waɗanma ko Idi Ba jibi mom ma waɗani ɗum le 9 cakka ko jogoɗa ñantade ka ko jibi mbo wi kañum tefanduma ɗum ɗum kadi wande wonti gonga wona Binta oɗo programme o paaɗen le 9 a fin subaka tan en tant que goto e hoore ma Allah miijiɗa ɗum mbiɗa mbaɗa foti wadde 20 ans de carrière ar walla aɗa jogui conseil ji ma wiɓe aɗa foti wadde 20 ans de carrière holɗum ardema eyyi kawɗa ha mi weltima kadi e question ma o so Allah mi jooɗi tan taw mbaɗa waɗa étudier to ndewmi ɗo foof haqqillam ari noon hankkadi mi foti wadde 20 ans de carrière par ce que hande won sukaɓe tokosɓe ɓe ganduɗa mi fottete mumen mbiyami Binta ko an tahi nanme théâtre walla neɗɗo noddami wiyami ko an tahi min mboɗo jouwa théâtre hay ñanden mbaɗa salminamo de passage ñande ɗum ɗo sohna bayen mbaɗata lasma o min nde hottumi ɗo ɗe sagata gorko goto o ari o jaggi juuɗam nde ha tiiɗi o wi kam a anda kam noon kono min hande somi yiiɗi ar ha mbaɗa waɗa ɗum an aɗa jeeya hen ɗum noon ene waɗi mi motivé pour wadde mi 20 ans de carrière par ce que kaɗa ha ar welani ene muusi to hunde foof nani hen taade kamɓe ɓeɗo sukaɓe ɓe jarlitima ɓe daari ko min tahi ɓe naati hen eɓe jiɗi rewde lawol dewɗal ngol oɓe jiɗi rewde ɗo ndewmi ɗo min nene mbaɗa yiiɗi hollude ɓe ɗo ndewmi ɗo kadi kollaɓe résultat mo dañƴa hen mo dañmi hen o e kadi ɗo ndewmi hen ko ɗo ndewmi hen ha jettimi hen ɗo hen 20 ans de carrière Binta hoto ganniɗa wadde ɗum ɗo par ce que ka nodduɗo aduna o foof ene jogori notade ma wulango jamma o pitake e goto holɗo mbiɗa yimɓe yo tawe eyyi kawɗa ha yimɓe tawata en ko ravin woni ko Guédiawaye aɗa andi sa noddi yontaɓe weeli ko tawaɗo men place jontaɗo jaɗɗo e jamanu ha neɗɗo so ari wasa yawademo wasa yawade hoore muɗum wasa yawade nokku o eyyi saabu hande woni holton woni ravin woni ko Guédiawaye hakkude Pikine e Guédiawaye dal woni centre sauvegarde ɗo tan boîte goto nan ɗo ne wiye ravin ko ɗon dañɗen sal mawɗo sal o noon jiiɗa e ɗumɗoji ɗi to goni ɗo sal o omo ɓuuɓi omo laaɓi omo yaaji omo woni fayida wasata noon bande en ɓe notiɓe ma holɓen ko banggue nalankagal e banggue mogoji a wawa limtude foof mais limtana men seeɗa tan wawi fodde fof hande ko adi fof kala biyeteɗo ko naalanke ene nodda e oɗo ñalawma ha tengte Ablaye Pouspous ha mawar Ablaye Pouspous nan toon Iboukan nan toon Ama Diallo en nan toon Yero Sow en kala mo jiɗɗa e yiide tan e naalanke sa ari ma taw ɗum toon ha tengte Ba Ama Diye en ancien artiste ɓe kala mo jiɗɗa yiide nan toon par ce que kamɓe fof ɓene paari ala koɓe paadi so wona ñalawma wasata Mama Samba mbaɗani ɗo gonɗa ɗo ɓandu ma ko huuli ka ɗeɓ ɗum murtude seeɗa kono noon mi wattata ma taltallu mi fooɗa taltalli ɗi beele jiɗmi wiide
ɗiɗo ñalawmaji baɗɗi fayida ñalawmaji tedduɗi oɗo ñalawma le 9 wasataɓe teddinirɗa taw ko yiɗɓe sehlaɓe a noddi aduna o foof kono wasata kam ɓe teddinirɗa ñalawmaji ɗi hay sa limani kamɓe foof haysino ɗiɗo jimlani tan eɓe mbiya baba nene prin e marin koɗɓen eyyi avant pare e marin o ba kawɗa ha eɗen mbaɗara hen rendre hommage baba labbo camara saabu baba labbo omo duusi min e komin mbaɗatno ko baba labbo min jaaɗanno e muɗum tourné ha paari so heure njuulo yoni minen aɗa waɗama rendre hommage eyyi kanko baba kanko goto baba labbo ene wonde e maire Aissata Déme pourquoi baba labbo eyyi baba labbo min jaade makko tourné ji te kadi wonko min keeɓe makko ko heewi kala ɗo mbaɗa wonde waktu juulɗo so yoni baba labbo umminta wima gummi soɗon juula avant golle ɗe ko juulo adi ko Allah adi Allah wattinto te ko wino ko woodi saabu hande o yeehi minen o mona mon tudɗi leppi leydi tudɗimo teddugal wallahi yataw ko ɓuural makko toon kadi omo joué carrière am baba labbo nden woni min jaltugol am fuuta ko tourné o kono somin jehino tourné ɗe eno wayi museni wona ñamɗeli somi wawa ñamdo baba labbo e wonde mawɗo yahata ene sonno ene yiilono yo kam sandis an ko Allah eltanma yimɓeɓe yo gollani ɗum tagi yimɓe ene ƴeewa yaade ceerno waɗanam aya mbiɗa mbaɗa nande Binta ay o siccat taw nanda ɗum kosam min mbaɗa andi wanmani ko duwaw jarama mama taɗi e juuɗe ma nena ma taɗi e juuɗe ma jarama ɗum ɗo ko duwaw mami ari hen joni eyyi kanko baba labbo o yaha o yiilono yo kam sandis o adda ɗum ɗon ene jeeya min eko waɗi mi marqué ɗum tagi ma waɗamo rendre hommage ɗum waɗi mbeɗa waɗamo rendre hommage par ce que wonko jangguini min hen ko heewi pourquoi Aissata Déme o eyyi maire Aissata Déme Allah hokkimo duuɓi ɗo hokkimo ɗi te hande kala mbaɗowo ɗo théâtre aɗa woni debbo kanko woni nene ma kanko woni nene ma kadi e nder ɗum yummiraɓe holdewɗe makko gono yummo tokoso kon yummiraɓe ne keewi eyyi bisimilla waɗi jokko e nder ɗum noon o waɗi e nder ɗum o waɗi fedde wotere ne wiye les femmes artistes pular fedde nde fof kanko huufi min aɗa nana mbaɗa wiya mbaɗa yaha chaque dimanche tour noon tour oɗon ko kanko rondi ɗum wallahi te o meeɗa amde hen hay saaha goto gonga ɗum waɗi noon hamin jiiɗi waddemo hen rendre hommage par ce que eɗen gowɗen ko ha neɗɗo maaya wiye no holle golle muɗum ɗum noon mbaɗa yiiɗi o anda golle makko guila mo wuuri ɗum waɗi maire Aissata Déme won waɗaɓe parrain e marin eyyi parrain principal o ko Leyti Fall o Leyti Fall président arko yan jolfo nanta pular nanta yaɓata théâtre holnomo dagara waɗi ɗum parrain aɗa woppi ɗo halpulaar en eyyi kanko kaɗa ha omo bokke carrière he holno bokkiri hen par ce que wonko duusimi e ko heewi holko dusma hen Binta théâtre voilà kanko ko artiste comédien ko acteur quoi ko artiste comédien eyyi en même temps kadi omo ardi comédien ji ma won ujunere comédien très bien sa yeehi ɗo ene arko sa ari a andat golle makko fof ko gonga ko ceerno ma eyyi omo jeeya hen so ɗum ɓenni noon eɗen mbaddi hen ko wayno Moussa Kane en gorko mo Kalñoro eɗen teddiniri kadi hono Samba Diop gorko mo Nouakchott jooɗiɗo hande to France ɓen fof ne teddinira ñalawma o Siley Dembélé en e monsieur le maire Doro Mbaye ɓen fof ko hen jeeya marraine noon Binta Diop ko marraine am ene wayno Polel Gawlo gonɗo France on sababam e makko ko Bignotard Abdoul Gaye en Papis Kome jaltaɓe leñol ɓen fof ko hen jeeya Ibou Kane Mamma Gueye en kaɗa ha mo limti kala juuma wondi ni ka wali mo Samba nden so tawi fedde mabɓe nde darima on noddama e wuuro eɓe jimanno an hoɗnanoɓe hol lebol ɓurɗa wade hoɗande ɓe gonmi koɗa ɗo gonne koye waynade nden yimanno ko Amadou Tidiane Ndiaye baro jinmi koɗa hay sa wawi yimde kam binde walla binde aɗa wawi yimde ala joni kam dande waɗi on
ala de oto wiyeɗa jeeyoɗo de ngani nalaga jawor mum non Allah jarama a jarama jaɓɓuɗo jaɓɓuɗa nane ɗo gonɗen koye waynade ɗaha Thiam nam ande ko ganduɗa e Bintou Tall mbeɗa andi ki Bintou Tall haadam haalde ko gandumi e makko ko taw min haalat gandodiral men ɗo ardi kala ko ala sababu tiiɗani Dungari ɗo meeɗi wadde ñalomaji pinal on saha mbaɗa woni radio Matam mbaɗa woni micro central bindane nangga e jungo ko cuhlel ɗo kalami ɗo wi bamako bamako mo nam o ayo kalo mbaɗa yiɗimo bamako nangge e jungo makko addi ha ɗo darimi ɗo o wi ɓiyam o wini yinma ñane mbaɗmi yiɗamo ñanen kadi mbawrimi teskitade ene rewa ha Allah rindi min oɗo galle piindi radio e piindi TV o waɗi ɗo émission goto keɗimi émission makko noddumomi téléphone direct e radio min jami ko dungo boose dungo Bintou Tall ɗum fode ko wino ko arani am taw mi yejjiti ɗum ni min ha garmi ɗo mbaɗa waɗa émission dimanche tawmi ɗo min mbaɗi émission hedde 2 minutes manda 3 minutes tawmo heñi o yeehi to gandema on subaka ha ɗo ɗumin jooɗi minen gondi on jaggimi jaggal babiraɗo on jaggimi jaggal kawiraɗo omo jaggimi jaggal duƴiraɗo ɗum noon ma ne daña hakkille mawɗo nde wawa dañde ɗum o wanni kam ko hay goto meeɗani wannudemi e nder gurdam mam mbaɗa gallam joom suudam ne sarwami mbaɗa waali toon mbaɗa fini subaka mbaɗa hacci to en adda on noddi oy kawɗa nam o wiɗen poti tunude hannde goppi ko mbaɗa noon ko fof garmi waɗi noon ko neɗɗagal makko e timmal makko e senade mo e jogade fayida mbaɗa andi Bintou ko nehiɗo mbaɗa andi Bintou ko jiɗɗo jaam mbaɗa andi Bintou ko jiɗɗo teddugal mbaɗa andi Allah ne waɗema ko hoodere nde ganduɗa hoore ma e ñaguima Allah oto nde ñiflowo eɗen ñaago fulɓe ɓe fof go nuwono Bintou nde Allah wurnata ɗum jokka balɗe mum moƴƴina battane mum bandiraɓe oɗo ñalawma hande le 9 fulɓe fof gari oɗo woni Bintou Tall omoni nanimo ko jaam e teddugal e fayidagal en tamminat noon iɗi mbayi so debbo yontama Mama Samba ko gorko mum jaɓi taminen safa jungo wawi maaro won Bintou Tall mi ñalli galle Bintou nde ñanemi soɗaki battumi wadde kono sukaɓeɓe mbaɗa noon nden anden sukaɓe so ñaami maaro ara tan guura hande mi ñaami maaro ɗon mbatti wadde Allah e maaro ko welde Bintou Tall holno mbaynotoɗa eyyi kaɗa caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum mbaynortomi ko yettudemo jarama mi yettima no fewi jarama par ce que ɗum foof de aɗa jeeya hen ɗum fof aɗa jeeya hen so ɗum ɓenni kadi jetten hono bambade men contaɗo bambade VIP gonga jetten kadi karalo labde juuɗo gorko mo kanel e kanereje ko mbiɗa ko tan so ɓernde laaɓi kala ko jomum liggi heewi ko labde min mbima yalla dalde e bawal maɗa amin eyyi so ɗum ɓennino en guerima kala ɓiɗɗo fuutanke ko woni en guerima ɗum en ñalawma o kañum kam Bintou wonko jiɗɗum namdade ma kañum ko gratuite walla ko carte walla ko billet yoɓete non ko sur carte waɗa carte soutien joni so neɗɗo ñantima ha yooɗi e fayidagal mum fulla mum ari ha dammanɗo ala carte no mbatno ɗum ala ɗum fof waɗama programme
en waɗi programme waɗama ɗum ɓunnuru jangde ko fajiri estafo bisimilla kala garɗo mo ala carte après ma won mo jokkodiri inchallah d' accord jomum yalta o jiiɗade hay goto wasnade min jiiɗa hay goto wasnade bisimilla saabu koko wiyete ko tan ko fof yimɓe fof jeeyi ala o ene fondini koye meɗen eyyi so ɗum ɓenni noon en guerima kala ɓiɗɗo pullo to woni en mbi ɗum ñalawma o ko ñalawma muɗum kadi kawɗa hay en teddiniri ɗum galle meɗen o fof tuggi tan ko kaw Abou Diop ha fayi less ala goppaɗo fof teddinirama eyyi so ɗum ɓenni noon ko mbiyanmi ko tan min mi ala ko joɓanmi leñol fulɓe saabu min leñol fulɓe fof jiɗimi kala min mi meeɗa yiide tan wiye oɗo ko gaño bintatal kawɗa ha gila ɓammi joude théâtre ha hande ɗum no ɓuuri yiddemi kadi mbiyata ko yummiraɓe e babiraɓe ɗum noon oɗo ñalawma ko ñalawma moɗon woto hay goto manque le 9 so Allah jaaɓi décembre woto hay goto manque potto en to ravin mon jii toon golle jodde payodinɗo kala jewnunoɗo fans muɗum so ari ma taw ɗum toon so Allah jaaɓi Massamba holno mbaynotoɗa ceerno ɗo ha Allah jarama e ñaguima Allah kadi yo Allah hokken hawrude oɗo ñalawma o sofra yani ari lowde miɗa ko Fouta ari lowde fewi pourquoi aadi bila aadi ndeysaan gasi wala ko jarani gonga mi heddini gonga a on ñande aɗa andi morceau Massamba Selo bandiraɓe Allah jarama on jarama minne mi weltima so rawanum haalama ñamde ko joom gubbol ne haɗum waɗa jeeyowo tew so malkitama ñamde ko cumowo beñe nehata ɗum a bada rawano ñamata fariñ wandu meeɗi wammude ɓiyum addum e karawal tan wambite ɓiɗɗo o wone jalde ɓiɗɗo ne jalla ɓiɗɗo e nene hoto ko jalata ɓe ganduma ha wani mi a woni min ñaama ƴewno mbawmi towdirde e bindal ni Allah mone seedi wonko kalnama mi haaldata ɗum e guiƴam mi haaldata ɗum e joom suudam mi haaldata ɗum e miñam mi haaldata e monam andi ɗum ɗo fof woni noon ko hoolade e teddugal e hewde fayida e moƴƴal Allah ko teddugal ɓolal kadi ɗum ɗo fof so rendi ɓuuri welde me makko fof ko senare nde ko neɗɗo ceniɗo jiɗɗo hoore mum ganduɗo hoore mum o yejjitani feggol bamum bandiraɓe 9 décembre à partir de 4 heures 16 heures kikiɗe ha ɗo Allah haalni foof mbaɗa huuli noon oto yimɓeɓe mbasi dañjude place uji donc noon nodda kone heewi en camini noon bandiraɓe waɗɓe publicité ji ɓe dariɓe hen ɓe en mbawa limtude kamɓe foof kono Oumar Doro Coumba en mbawa wasde haalde haal mum en mbiyatmo Allah jarama o jarama publicité ji makko beeli o darima hen darde tinde o waɗi golle ɗe kanko jeeyi ene haaldanmo noon ɗaha Thiam wona ni hewno waade kono hande ko ni Allah yamiriri haaldannomo ko musidɗo moon ɗaha Thiam mbaɗa huccidiri e Djiby Dieng bandiraɓe oto ñalawma o soof yo Allah jippin ɓuuɓol taw ko bangol fayida ɓuuɓol boowal ɓuuɓol nder bandiraɓe gaare jaam illal ligawo maɗa tan uhra mbiɗen noon ko darde debbo e nder rendo ndeke fof ma maayi ha mayde mana kadi ma maayi hande ko joom darde debbo e nder rendo kañum invite no ɗo illal liga